weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ndulmaji dembe e nder galle ceerno alpha djibrilu kana ko on waktu yoni ha e nder galle ceerno aboubaydi kaw kame ceerno adama sar di seydinto jami bambouro e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal ko ɓuri mantinade hoorejo ɗi ndi siifi ɗum ko caggal wonde cuɓogol ɓen sarɗiyankoɓe toon su sarɗiyeji leydi ndi ɓeydude kuulala ko fate ñawore debati gorkate nder leydi ndi sénégal duuɓi sappo duuɓi joyya ha million ngaji nogas ko sappo ko fate amande to leydi mauritanie hanki o batu jagorɗe ƴetti pellital ustugol ya ngara jamma o ha tente guure mawɗe ɗe gam rende ko fate carburant kame rentade caɗele tiiɗal gonɗo toon to golfo gam hulede coggu ɓeydade nder leydi ndi mauritanie to leydi mali ɓeydude nden kay kisal toon to région de haya jeeyi sababu gouverneur région ɓeydi hen balɗe capanɗe tati ɗum noon ko kuulal hirto lelo tuggatan ko minuit ha faynma 5 heures subaka to leydi guine konakiri finoɓe toon to zuwayrade mauritanie taw ko guinenaɓe erima wonande laamu leydi guine nde faabotoɓe contrôle ene tampiniɓe no fewi holliti ɗum ko ñalawma hanki o kabruji men manaw men ha toon to kenya min jaa toon to ghana nigéria burundi rdc congo ma en jaa toon to joolam jabeeri woni moyen orient musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo avc cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslaari goo seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom yonti kumpital men ɗemgal pulaar
ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba onon taweteɓe Noksoda hay Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée diaspora o kala jiɗɗo hettude wutte joɗɗo jadduɗo e jamanu taw kadi ko ñewtola bangol fayida ngol ganduɗa sa ɓornima an hoorema aɗa tina e maɗa wonko tinɗa ene wakale gurdam ma no feewi walla an debbo jiɗɗo kay hettande joom galle muma walla banum gorko walla rokkirde kadoji ko jiɗɗa hen kala jokkodire Amadou Mbaye makam Coutir Mbaye taweteɗo to Noksoda jeere 5e sa yiiɗi jokkodirde Amadou Mbaye makam Coutir Mbaye ɓayde ɓooyata wonande julde taske ara mbaɗata ko 00 222 mbaɗa 46 85 23 44 ma wawa jokkodirde Amadou Mbaye makam Coutir Mbaye hayso ko photo ma tan o yi so tawi o ñotinima kala gonɗa so neldima tan fotat ema ritteni kadi ko dokkal ngal Allah rokkimo jahetena ko ha toon to wendu Bossoyaɓe ceerno Djiby Konté no woyi wadde kala lewru korka so tawi kay ko yuɓɓinde deftere Allah tafsirul Qur'anil Karima so yeehi noon ha lewru ndu joofi kanko ceernajo ceerno Djiby Konté mo heewi ƴettude ñalawma mosuɓi ngam wadde ñalawma o jettingol deftere nde e duwanade windere nde e duwanade kadi wuuro ngo e duwanade julɓe kala on duwaw noon latoto so haaji jomiraɗo ko ñande jeetati e jeenayi ndu lewru avril dari ndu hannde ndu so tawi noon ko ñande jeetati nde ko ñande hoɓɓe garata so yiya hiiri ko nde woni conférence baɗɗo fayida ko fate diinul islam kamin gondigu e jokkodiral moƴƴal saabu Allah so yiya weeti ñande jeenayya avril nde sanga 10 heures ha 14 heures ko nden deftere nde timminte duwe waɗe jewte moni kala huccana haaji mum woto mo manki en kanko ceerno Djiby Konté e dendagal Bossoyaɓe naɓe kala ɓe bismi en dendagal guure taariɗe a bismi en dendagal bandiraɓe julɓe kala Doguelare wonaɓe worgonaɓe kala e ko taari ɗum kala aɓe bismi dendagal bandiraɓe Mauritanie naɓe Sénégal naɓe e dendagal bandiraɓe julɓe wiyaɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ɗum noon walande kay ko udditala juma wuuro Doguelare rewo aɓe bismi en dendagal bandiraɓe kala ɗum noon waɗata ko ñande 10 avril ndu lewru dari ndu hande ndu aɓe bismi en guure taariɗe kala lappol palol dande maayo ngo rewo e worgo kala taw koye ballal ceerno Ousmane Diop wi a gawlo annabi o sallllahu alayhi wa sallama kumpital men ɗemgal Pulaar hanki o wonno ko 31 lewru mars 2026 ko hanki o yuɓɓinano jonde hakkude hoorejo leydi ndi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye toon to Diamniadio woni Dakar Arena hakkude mum e ardiɓe duuɗe Al-Qur'anil Karim hewɓe hen noon giwi yogay jokli leydi ndi Sénégal kala ngam nottade noddandu mawɗo leydi ndi ɗum noon ko hettade disodirede caɗele duuɗe Al-Qur'anil Karima kanko hoorejo leydi ndi Sénégal Bassirou Diomaye Faye o holliti ma o ɓeydu darde ko fate janggin Al-Qur'anil Karim kono kadi ɓen jangginoɓe maɓe ƴeew kay hol peeje batteɗe haɓe mbawa wallitede beele ɓe mbawa kadi jooɗade jokkude jangginde ɗe duuɗe ɗe ganduɗa jeeya koye ganni leydi ndi Sénégal jeeya kadi koye concal leydi ndi Sénégal jeeya kadi koye gueɗe dokkude nehdi e neware ƴellidde neɗɗagal e nder leydi ndi Sénégal wo holliti peeje kala man mbat kay ɗe duuɗe ha gonay juɓɓudi kamen ndenka e tafodi moƴƴiri beele sukaɓeɓe kadi ɓuura wawde ɓeydude jangde mumen e ndera leydi ndi Sénégal kala eɗen gandi hecciyanke o toon to King Fahd Palace ko toon hoore jagole ndi wonno e nden wonande kay uddugol jonde baɗanoje ko fate banggue disodirde e ɓen ardiɓe duuɗe Al-Qur'anil Karim ko toon wo sunno konngudi makko hollidde wonande o saaha peeje kay ko ƴewde darnude cetal ngal ganduɗa ene wawa yurnitade caɗele laylayti rendo beele sukaɓe ɓe jettaki duuɓi 15 mbawa haɗede internet nde tawno hande o ko wayno internet TikTok Instagram Telegram ko noon kadi e gueɗe kewɗe kala garoje hen kala sukaɓe hewɓe ko hen koɗi ten ko hen jiyata gueɗe kewɗe ganduɗa ɗe ene ñemba ɗumen ha puusa ɗumen e wadde gueɗe ɗe pewani ɗen gueɗe kala holliti ko gueɗe ɓurɗe wawde yurnitede ha ƴeewe ɗen gueɗe holno mbawirta waɗirede
tawɗen gueɗe kala ene ɓuura yuɓɓinede hoorejo leydi ndi Sénégal Bassirou Diomaye Faye ɗum ko caggal toon to sur sarɗiji leydi Sénégal ɓen sarɗiyankoɓe sunnoɓe toon juuɗe men gam hollude wonande debati gorkati e nder leydi Sénégal e on kappowo neɗɗo ko debati gorkati ɗen gueɗe kala wonande kay ɓe gotino toon so joomum nanguirama eɗin sifaji kala ko famɗi kala duuɓi 5 duuɓi 10 kaso million ngaji nogas ha million ngaji 10 amande woni ko joomum yoɓata kanko hoorejo leydi noon kuɗol makko siifi wonde o lawɗini ɗum caggal kay ko nanggano ko ɗum ala hen kono kala keso nanggaɗo nanguira debati gorkati walla nanguira happude neɗɗo e oɗon fannu hankadini on sariya duuɓi 5 ha duuɓi 10 million ngaji nogas ha million ngaji 10 kay ma fawe e dow dande maɗa ɗum woni kesam kose mago ko noon pelle ɓeena daraniɓe debati gorkati en taw ko pelle mawɗe windere kolliti jonnani jadani hen ma daro hen ha debati gorkati en keeɓa fodde mumen kono pelle kadi daraniɓe haɓade debati gorkati en kollitino so tawi kay wonino ko fate banggue ɗe gueɗe kala ndewnama e sariya poɗɗo rewnede o tawanno kaɗo haala gasi ko ɓooyi no feewi wuro Thiès eɗen gandi hikka ko toon hoorejo ndi suuɓi gam yuɓɓinde manditare leydi Sénégal woni 4 avril 4 avril noon eɗen gandi heddi hen tan ko balɗe tati jogori yuɓɓinede toon to Thiès wuro Thiès gonon hande booli mum booye mum dinguire mum kala loynama ko fate araray mo gendi leydi Sénégal wuro ngo kala wertama yonnama kono kadi wuro ngo e maire wuro ngo holliti oɗo saaha aɓe keeɓi jaɓɓade ko fati kay e 4 avril jogorɗo yuɓɓinede toon to wuro Thiès wanaɓe kala kolliti ngal teddugal ɓe kenarani caggal maɓe mbaɗi hen golle mantiniɗe fewi nde tawno wonande région de Thiès ene jeeya région ngaji hande o ɓuuri mantinade to banggue ndema e to banggue kadi gueɗe faggudu e nder leydi ndi Sénégal kala gasaten koye hofgo juuɗe balɗe tati ɗi otoji yagara hewama no fewi e nder leydi ndi Sénégal to Podor to Saint-Louis to Matam ko noon kadi to Kaolack to Fatick to Ziguinchor ko noon kadi ha to Tambacounda e nokkuji kewɗi kala otoji ɗi dogani kewɗi hen hewɓe hen balitotto ko motoje walla saretaji ko wayno Dakar kam on saaha otoji kewɗi dogui hen ko ɗum konon aftu holliti bonirama hen capanɗeji oto de tawno ɓen kollitino jeeya kay gueɗe fof kono ɓe kolliti ɓe porti plainte contre X kala baɗɗo ɗum koko nanguete ko hewɓe wonɓe motoje kewi weddadeɓe ko wayno kaaƴe daña ko bonni hen oɗo gueref noon ko hande o jofata gueref o ko balɗe tati jeyno sababu kamɓe syndicat ji dognoɓe otoji ɓe gulliti wonande kay ko ciiflali police gendarmerie e dow booli ɗi ne heewi no feewi kadgol dogde minuit yo itte ha laaɓa saabu ɗum haɗata accident ji haɗata haydara nde tawno guiɗum waɗa hande e ji accident ji ne jokki ɗum noon firti ko yoɓe ɗaccu yimɓeɓe golla ko wona ɗum koye toɓɓe goɗɗe ɗeɓe kaali hen kala ngal luural argal hakkude mabɓe wonande jagorɗo ko fati e banggue ya gara hande o noon wonande ɗum a jofat taxaw Sénégal hanke oɓe jalti e deƴƴere mabɓe ɓe kolliti maɓe gummo e jonde gam daranade neɗɗo mabɓe Khalifa Babacar Sall o dawriyanke e kala saaha mo inde mum nanete laylati rendo tumde e ko wayno gueɗe jahoje hande nde e nder leydi Sénégal ɓe kolliti maɓe naw haala ka e yeeso séria leydi ndi ɗum noon kala kay peññinowo ɗen gueɗe kala taw koye fenade e dow neɗɗo mabɓe maɓe naw ɗum yeeso lawola ko noon kadi Papa Alé Niang mo ganduɗa ka won directeur général mo RTS porti plainte contre X toon to dik ɗum ko caggal nde inde mum ñooka e dossier Pape Cheikh Diallo holliti ɗe gueɗe kay o yaafotako ɗum tenima o daro hen kala baɗowo ngal baɗalo e nannowo hen indema ko kala ma jomuma sariya fawoye e dow muɗum gaten koko fati banggue debati gorkati en o dossier Pape Cheikh Diallo nan tan ɓeydo layde no fewi ɗum ko caggal nde nanga hen jimowo kormaɗo to banggue wuuro Touba to on mbiyeteɗo As Khasayid walla mbiyen As John mo ganduɗa kala ɗo jimri Khasayid Cheikh Ahmad Bamba watte omo tawe so tawama kadi omo ittana hen gueɗal ko suka bawɗo ñantade deƴƴo teyɗo heeɓe kolliti jiranimo sigrede jiranimo cagarte kono ko on nanguira
cangartal ɓurgal mawnude no feewi e cangarte so tawi kay woni ko caggal nde inde mum feeñi e sifa debati gorkati taw koye dossier Pape Cheikh Diallo nde o jagga kanko hoore makko qirlima e nder téléphone makko noon tawama toon ni ko ɓuri bonde ni ko tuuma ko fate debati gorkati ko wala ɗum ko holliti ko mawo meɓɓo conal biyetegal dorokkal hawo ŋeera ko nden o wawata wadde ɗen gueɗe kono ha hande noon ne haawi yimɓe hewɓe hanki onon ko rimo kala jalti toon to tribunal Pikine Guédiawaye o waali jamma gadi to kaso kono kadi hollitama o ƴettiti kankone hoore golle to banggue téléphone makko gueɗe kewɗe tawaɗe hen enquête ne jokki ene gasa kadi gueɗe kewɗe ma mbaw feeñoyde hen toon to Yeumbeul Sud ɗum ko caggal nde nanga toon o suka gorko debati gorkati C6 mo duuɓi nogasa fiya tan ha wattilade gueɗel gotel ko gendarmerie walla mbiyen ko police faabi ɗum ɗon ɗum ko caggal nde o yeehi galle M Ndiaye to Yeumbeul on noon ko hen jeeya aɓe jogui groupe mabɓe WhatsApp ko toon ɓe mbetta caggal nde ɓe nanga joyo nangama hen mbaɗama garde à vue kanko noon e nder test mo waɗa towama omo jogui ñaw biyeteɗo sida ko wona ɗum ko noon nangaɓe ene hen ko marché ambulant en ne hen ko Jula Balbel tan mbiyen ene hen kadi ko Karole en ko ɓuri hen hewde kadi ko tayoreɓe taw koye dow on sifa kamɓe kala aɓe goni e garde à vue gam oɗo saaha ɓoyatama ɓe daro e yeeso juge o gam ƴettude bolol faade toon to kasso ko reeɓi worɓe ko ɗum tigui heeɓi rewɓe mam Dior eɗen gandi kañumne koko nanguirano ko sifa guyka wattidi ko tawede ne jogui groupe gondigal hakkude mum e sukaɓe rewɓe o holliti ɗum ko hunde ɓoyde oɗo saari gandi ko desaɗo kesso ko jombajo kesso kono noon walande kay goɗɗo mo happidano hen biyeteɗo Diop on accitama hen jaayo accitama hen kono bigge Diop on noon heddudima e makko toon to kaso gam dossier makko ene jokki e dow oɗon sifa baroɗe teddugal ɗe leydi Sénégal hankoɓe kippodiri taw kadi ɓe kippodiri wonande koye jaaheɗe leydi Gambie kamɓe noon koye jaaheɗe leydi Gambie ɓe kippodiri hanki o to stade Abdoulahi Wadda ɗum noon ko toon to jam ñaaƴo hanki o noon baroɗe teddugal ɗe dañi lappude wonande kay jaaheɗe leydi Gambie tati e gotel ɗum ko caggal nde cérémonie o waɗa kanko Papa Thiaw tambiɗo ko fate banggue kippo leydi ndi o holliti o heeɓi fandare makko e joɓari timmudi nden rokkamo hoolare yaade toon to mondial jogoɗo jouwayde toon to États-Unis d'Amérique. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Keddaram tan ko radio et télé weltar ɓiɓɓe fulɓe ando diine ma. Khalidou Koulibaly keɗotomi tan ko radio télé weltare TV ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗum uddi kumpital men e ɗemgal Pulaar e nder ngeni ndi leydi Sénégal paɗena koto leydi Mauritanie hanki o gouvernement leydi Mauritanie e nder batu jagorɗe mum ƴetti pellital wi porte parole gouvernement o on holliti ɗum Al Housseynou Maddou o holliti e nder jonde ɓe ƴetti pellital ustude yangara otoji jamma sanga minuit e nder guure ɗe tenti noon guure mawɗe ɗe ɗum noon ko yidde ustude ɓen hutortoɓe carburant gam teskede o guerre gonɗo toon to golfe Moyen-Orient mo ganduɗa ene yaaha deƴƴani dartaki pétrole koko ɓeydi gasoil essence koko ɓeydi no feewi gam anje ɓeydugol mum e nder leydi Mauritanie jeeɗa sababu noon ya gara o uste no feewi so ustama ma wonan économique ɓen dawoɓe ñalawma walla yahoɓe ñalawma ɗum noon fuɗɗoto ko alhamisa janggo o sanga minuit woni ko fuɗɗoto e nder leydi ndi Mauritanie so tawi noon joomum naggama wasi ɗum ɗoftade ngal kuulal ko satti ma fawe e dow muɗum kono landaji lunɗoɗi noon ɓe jonnani hay seeɗa kay wonande feere nde laamu ngu ƴetti gam ɓeydugol coggu carburant kono kadi e ɗeɗo peeje goɗɗe mbawno ƴettede ko wona oɗo henna sifa taw koye dow ndiɗo henna mbaadi kala muɗuma keddoɗen koye leydi Mauritanie jonde ko fati banggue kaldigal ngal ɓe inniri dialogue national on coordinateur nden jonde dialogue Moussa Fall daaƴi nden jonde ɗum ko ñalawma hanki o luural gargal hakkude landaji lundo kame landa laamu ko fate banggue wonande taw kadi ko mandaji dottaɗi duuɓi jeeɗiɗi wonno ha arte duuɓi joyya
mbele ko ɗiɗi tan wona sappo jomum yaha ko heddoto waɗi luural noon o saha woddaaji nde jonde taw ko jooɗinode ha diwa o saha gonaɗo ɗum ko caggal jonde nde jooɗi ko ene tolno e balɗe ɗiɗi ɗin dossier ji so rewino lawol ma yettoyo horejo leydi beele jonde kaldigal ɗisguji leydi kala wawa tigui yuɓɓinede taw koye dow kaldigal o saha hakkude landaji dawrugol keddoɗen koye leydi Mauritanie jillu FMI e nder noksoɗe hoore mum leydi ndi Mauritanie balɗe 11 ɓe jooɗodima e yoga e cate kono ne kadi bawɗe kay disodireɗe faggudu leydi ndi caɗele teskade toon to Moyen-Orient ngam ɓeydude jokkodiral e yurnitade gueɗe jokkodiraɗe hakkude Banque mondiale de développement kame laamu ngu leydi Mauritanie l'organisation miniri l'IFE revealing kamɓe kolliti on riverlim de développement ɓe kolliti e cimtol ngol ɓe jaltini 12% mo ƴettuɗa kala sukaɓe e nder leydi ndi ne jogui ko fate ɓange ngakkude haaranduru taw ko ngakkude haaranduru heege yangue ha nangui birɗe taw jomum tampina feewi 150 ujunere keegaɗo hakkude duuɓi 5 fayi lessa 42 ujunere ko suka keegaɗo tampuɗo no feewi ko ene tolno 1 taw kadi ko debbo cowiɗo ene jogui caɗele ngakkugol haaranduru e cimtol ngol ɓe jaltini so peeje mawɗe ƴettaka ene gasa ma lor kewɗo waw dañede hena jillu jagoɗo kono mo leydi Mauritanie hannan wulde siidi ɗum ko toon to hawd ɗum noon ko yilloyademo ñiɓirde G5 Sahel hesere gasde e mahdi muɗum omo yaadi e chef d'état major gendarmerie nationale chef d'état major général armée leydi Mauritanie ko yidde kay ɓeydude nden ka e kisal on diwana mo ganduɗa ko keerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali ɗo ganduɗa hande o herƴo ene teska no feewi hakkude laamuji ɗiɗi ɗi ko wayno laamu leydi Mali sahane happa laamu leydi Mauritanie kam woni mo renani nokku mum e kala saaha waɗa ɓe janguji ne corto naata e leydi Mauritanie kañumne hollite kala saaha laamu leydi Mali ne taccita ngol keerol ɓen finoɓe toon ne jogo hena kol hooli mawɗi no feewi taw kadi koye dow ɗiɗon sifaji kala mumen e wiide wonande jagoɗɗo kono jilluyademo toon jillu ngu noon joofi toon e dow oɗon sifa keddoɗen koye leydi Mauritanie gouvernement mo leydi Mauritanie hanki o holliti e batu jagoɗe ma ɓeydu ko fate jebdi taw ko 50 mo ganduɗa ko wonande ujunaje 5 taw kadi ganduɗa ko ɗugoye kiɗɗo taw koye jebdi ɗum ko teskede wonande guerre gonɗo tan to Moyen-Orient o sa teskede guurda ne serdi no feewi ne seeri guila tenti noon produit ji garoji nde leydi Mauritanie guila to marché mondial guila toon cogguji ko ɓeydi so tawi woni joɓɗelɗe ɓeydama seeɗa ene gasa yimɓeɓe maɓe mbasa tinde ɗen caɗele no feewi ɗum uddi kompital men to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali ɓeydugol nden kay kisal e nder région de Khaya wonande ɓeydama kuulal couvre-feu ɗum noon wonande ko balɗe 30 ɓeydi ɗum wi ko gouverneur région de Khaya on woni général de la brigade Moussa Soumaré o holliti noon wonande ɗum ɓeydama pour balɗe 30 ngam ɓeydude nden ka e kisal e nder région de Khaya siftinde moon région de Khaya heeɓino jango musgu no feewi wonno koye juillet 2025 guila nden noon kuulal hirtolel koko lawɗina ɗo ha nogas 9 avril dari ndu hande ndu to galmatam minuit ha 5 heures subaka so wona armée o walla taw ko haajuji keñoraɗi e dow oɗon sifa météo mo leydi Mali jertini ɓen ɗannotoɓe guila e otoji motoji weloji yaroɓe saretaji e koyɗe kala poussiére kewɗo no feewi ɗo ha aljuma ma duumo e nder bertindi leydi ndi kala tenti noon finoɓe tettowadin kame kiidal gawo toon kay ko mboɗeri coy hay yiide a yiyata kono kadi ɓe ndentina koye leydi ndi kala poussiére o arata wonde nguleki kewki no feewi eɗen gandi wona koye ceeɗu ngelew saabu ndu leer wiyete ko seet ko ceeɗu
ko wana ɗum kono ɓe ndentina ɓen jogiiɓe ñabbuji ko wayno asma ko wayno mini sinuside ɗe gueɗe kala ɗo jooɗi joni ɓurata rentade tawno poussiére o omo yawi rokkude neɗɗo rafi to banggue e nder muɗum kala gila tan wonande coggo carburant ɓeydi e nder leydi Mali wonno ko nogas jeetati lewru mars mayduɗo hen ndu guila nden ɓesguji malinaɓe hewɓe hen ne jogui goƴa mawɗo no fewi ha tenti noon finoɓe toon to région de Khaya ha tenti to banggue gaz wonande kay ɗiɗi piccal jeegom kilo on kiloji ɗiɗi tan ene yaaha joni ha temedde jeegoma pawɗe 40 seeɗa so tawi noon ko kilo mo so tawi noon ko kilo mo kiloji jeegoma on ko ujunere temennayyi pawɗo buuɗi 15 kolliti ɗum ko hunde mawde no fewi ngam ɓeydugol musgol no fewi finoɓe diwan hay kolliti ɗum ko musalla e tiiɗalla armée leydi Mali communiqué moɓe jaltini ɗum ko yontere yawtunde caggal kabruji jaltuɗi wiyede ɓe ɗacciti ko ene tolno e temedde ɗiɗo jihadiste beele kadi ɓen jihadiste en mbawa accidde lawol ngol camion ngaji citerne gaddoji carburant ɓuura wawde wadde yagara ɓe jeddi onen fo ha soori ladde nde paɗen ko toon to Guinée Conakry Guinée naɓe finoɓe to Zouairat ne tawi nder région de Trésor ɓe erima ɓesguji wonande ɓe erima gouvernement mo leydi Guinée nde wawata faabadeɓe o wi guila hitande 1985 o wuuri ko toon to leydi Guinée kankoye nawli ko e joom galle makko Mariama Diallo walla mbiyen Mariama Diallo Ba woni inde makko o jeeya koto ley miro ene tawi nder piita o eri o holliti kankoye sukaɓe makko e joom galle makko e nawli ko kala hande ken tolno 30 neɗɗo nana gudde galleji yaltude ko caɗele mawɗe no fewi ɓe eri noon ko laamu leydi Guinée nde wata fabadeɓe hande o ala koɓe jiiɗi haydara so wona hodde leydi mabɓe jeheten ka toon to Nairobi Kenya limore mayɓe nde koko ɓeydi no fewi ɗum ko caggal toɓoli garnoɗi toon ne wonde warago mawgo no fewi nde limore hande o en ya 110 neɗɗo basɗo fittandu muɗum wi jagorɗo gueɗe nder leydi kamɓe jaccingo laamu so tawi ko Nairobi tan ken tolno 37 neɗɗo mbasi toon pittali mumen kuɓeje e booli e pomuji kewɗi dañi fusde hen ɗum ko caggal nde toɓoli kewɗi jippi gaari ene garde warago manggo no fewi to Ghana wonande ardiɓe fédération football mo leydi Ghana ɓe ndiwi entraîneur équipe mo Black Star on noon wiyete ko Otto Addo on wonno entraîneur Black Star ɗum ko caggal wonande ñalɗi jewtuɗe ndi kippodiral ngal ɓe kippodirno e leydi Allemagne ha fiiɓe 2-1 ɓe kolliti on guila tan ɗowi o kippo ko piile tan woni koɓe piyete hay coupe d'Afrique ɓennuɗo hen o ɓe keɓani yaade kono mondial kam ɓayde mbaɗi qualifié o saare sago ɓe daña entraîneur kesso moɓe kooli mo ganduɗa ene wawa ɗowde Black Star mo leydi Ghana to Nigéria wonande armée leydi holliti wonande groupe aji joguitiɗi pelle groupe aji denoji yogay guure mumen taw ko groupe moɓe mbiyata Hadinkia on faddima biftali ɗi Boko Haram yinno wadde ɗin biftali kene tolno kene tolno 150 neɗɗo wonnoɓe e lawol hakkude nokku biyeteɗo Burtayi e nokku mbiyata Kawago ɗum noon ne tawi nder état de Borno ko wona ɗum kono armée leydi holliti nottima hen ɓe kolliti e ballal nden fedde ɓe mbawi faddade ngol biftugol kono ɓe jooɓima pittali kewɗi Boko Haram naɓe to Burundi Bujumbura hanki o ko fettande musde waɗi toon saga 17 julal takkusana nden fettande waɗi koye camp militaire mo waɗɗani lamoro ngo hay seeɗa pittali kewɗi noon keddima hen jeeyi sababu ko coupure courant armée leydi ndi bomboje kaɓiɗe tawti toon ko ɗen goni pettuɗe ko gañi koni heewi kono laamu ngu hollitani no foti wasen fittano ma en gartoyo ɗon kabaru so haaji jomiraɗo RDC Congo Kinshasa hanki waali ko ɗanaki mbaali koye booli yarde e duwade kono kadi en gamri gam hollide wewelto mabɓe ɗum ko caggal nde Sénégal elminiɓe
ƴaftoyde walla mbiyen yaade coupe du monde ko noon kamɓe koɓe awtaɓe match barrage ɓe mbaddi ɗum koye Jamaïque hanki o ɓe dañi lappude Jamaïque oɗo saaha noon RDC Congo qualifie wonande coupe du monde kentono e duuɓi 52 ɓe jahani coupe du monde ɓe kolliti lumba ma ɗoftuɓe yaade toon to États-Unis d'Amérique o tan e lebbi seeɗa jolam jaɓeɗi paaɗen ko toon to France sena ko sursarɗeji tokosuru hanki o ɓe gooti wonande kuulal hadde suka mo dañani duuɓi 15 jolde e internet nden eɓɓore aduna ɗum ko hooreji ɗe ndi gam rende dimago ɓen sukkaɓe union européenne ɓe jonnani hay seeɗa wonande saria mo sursarɗeji leydi Israël taƴi hanki o wonande kay kala nanguiraɗo gueɗe ceɓɓitiɗe taw ko Palestine naɓe koko warete ɗon e ɗon kuulal wargo ɗon yanata e mum pelle kewɗe haqinnamade ñiŋi ɗum no feewi ñalawma hannde o woni ñalawma battuɗo 33 wonande guerre moyenne orient ko fate banggue toon to terra ko laamorgo leydi Iran heeɓi pettoje gulɗe jaw holi ɗum ko jayde leydi mabɓe ko wona ɗum ko noon toon to koweta kañumne dépôt carburant to aéroport mabɓe heeɓi dornaji gulɗi jaw giwƴi to Iran Donald Trump holliti hannde o ma haalde ɓesguji leydi mum ene sabba ko jogori haalde ko waɗa ɗum ko noon Donald Trump holliti wonande hooreji leydi Iran noddi ɗum fandare mum ko yo harande darto ɗum ko caggal kuppiraji courant kewɗi laatiɗe laamorgo leydi Qatar laamiɗe laamorgo leydi Téhéran Iran ko waɗa ɗum ko noon Qatar heeɓi dornaji gulɗi jaw iwde e laamu leydi Iran ko waɗa ko Donald Trump ñiŋi otan gam salade wallidirum o guerre beele keɓa fandare ngol cangol Hormuz beele kadi batoje mbawa jokkude ko waɗa ɗum ko noon teskama ɓeydogol cogguji carburant no feewi Ukraine holliti gila tan guerre 2022 hakkude Russie waɗi ko ngol woni goo ɓeydogol carburant nder leydi mum haaɓe tini kay wonde ɓeydima to États-Unis d'Amérique ngol ɓeydugol heedani hen caggal musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddanno mon kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena